assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amen calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. e yewtere men ɓennude nde en nanino no Yeesu almasihu o jibinirano, hay goto meeɗani jibinirede no makko ni, ko mbomri jibini mbo e bawɗe Allah e nder saare Betlehem no annabaɓe ɓe kabrirno ɗum ni. ko ɗum waɗi e jamma o jibinano o, Allah neli malayka mum e aynaɓe walatnoɓe e gese taariɗe Betlehem ɗe wi ɗumen: woto kule, ngati garmi ko haalande on kabaru moƴƴo jogorɗo addande leñol ngol fof weltare mawde. on jibinanama hande e nder saare Dawuda en he dandowo goto, ko kanko woni almasihu o, jomiraɗo o. hande noon en ganniyima jangude no Yeesu wayi gila ko cukalel ha nde mawni. deftere linjila nde ina hollita en e wonde caggal Yeesu, Mariyam e Yusuf dañjino ɓiɓɓe nayo worɓe wondude e ɓiɓɓe rewɓe. hono noon Yeesu mawnidino e miñiraɓe mum e nder wuro Nazaret to bange rewo leydi Palestine. oɗon gandi Yusuf jibinani Yeesu, kono noon e gite yimɓe ɓe Yeesu wonno ko ɓi Yusuf, te Yusuf wonno ko monisier. ko ɗum waɗi Yeesu kañumne waɗino golle monisier duuɓi ɗi o hoɗi e galle ɗi fof. hono noon Yeesu fuɗɗirinomo gollorade e warñede mum. hono noon bindi ɗi mbi: Yeesu woni e ɓamtade to bange hakkilantagu, to bange darnde, te ina welno Allah e yimɓe fof. hono no sukaɓe ɓe fof mbayi ni, Yeesu ina ñamatno, ina ɗanotono, ina fijatno, te ina jangatno. kono ina waɗi gueɗel gotel ngel o sertuno e sukaɓe ɓe. beele oɗon gandi ngel gueɗel ko ngel ɗo: Yeesu meeɗani bakkudinde, kala banta yagal meeɗani yaltude e hunuko mum. kanko o sohlano wiide yaafomi, sabu o meeɗani toñde hay goto. o meeɗani bakkudinde sabu bakkat alana e makko. o wondana e ko boni, ko o ceniɗo. o waɗatno tan koko weli Allah. omo jogino tagodi men, kono o alana sifaji men bonɗi ɗi. ko ɗum bindi ɗi kaali nde ɗi mbi: hooreje yettinoɓe sadak mo jogiɗen o, manam Yeesu, wona mo wawa yurmade en e lefre men. o jaribama e kala fannu no menni, kono o bakkudinani. ko o ceniɗo, o waɗata ko boni, o ala tuundi. nden Yeesu dañi duuɓi 3 saha mbo fotno fuɗɗade golle makko no dandowo aduna o yonti. waɗi ñalawma goto o wayni yimɓe galle mabɓe, o yalti saare Nazaret nde, o fayi maayo Yurdan ɗo annabi Yaya wajotono e baptiselno e ndiyam ɗo. beele oɗon ciftora Yaya keccinoɗo Yeesu lebbi 6 o. en jiino e wonde ko Yaya woni annabi mbo Allah neli ngam wajade ɓerɗe yimɓe yo tuub bakkatuji mumen, jaɓɓo almasihu mbo Allah neli o. keɗoɗe ko winda e linjil ko faati e annabi Yaya no fewdiratno lawol almasihu ngol ni. e nder linjil Macca e simore 3 he bindi ɗi mbi: e on jamanu Yaya baptisowo feeñi. o yeynatno koye nder jeerende Yude omo wiya: mbaccoɗe koye mon ngati laamu asaman ɓattima. ko kanko woni mbo annabi Esay wino: ko daande gullowo nder jeerende ina wiya, pewne lawol jomiraɗo ngol, mbaɗanembo lappi portiɗi. Yaya jogino ko wutti cañiraɗo leyɓi ngeloba, te ina dadino paftol nguru. o wurno ko baɓɓatti e njumri ladde. Yerusalem naɓe, Yude naɓe e daande maayo Yurdan naɓe fof ina jahatno to makko, o baptisa ɗumen nder Yurdan, taw ina kirlito bakkatuji mumen. daroɗen ɗo seeɗa, miccoɗen e ko janguɗen ko. beele on nani waaju Yaya o. e ko raɓɓiɗi ko ni Yaya wajortono: tuube bakkatuji mon, goppe golle mon bonɗe, te keblano ɗon hawrude almasihu ceniɗo gummotoɗo dow asmano o. tuubɓe bakkatuji mumen e yeeso Allah ɓe, Yaya baptisi ɗumen e maayo Yurdan, manam Yaya mutniɓe, yaltiniɓe. ko hono noon Yaya fuɗɗi wiyeede Yaya baptisowo. kono noon wona baptisede momtata bakkatuji. ɗum wonno tan ko finde hollirore yimɓe tuubi bakkatuji mumen, dutti gonɗini ko almasihu o woni dandowo mumen.
e nder yimɓe artanoɓe to Yaya bele ina baptisi ɗumen ɓe ina wadno yimɓe jeyaɓe e leƴƴi ɗiɗi ɓurɗi andede e yahude en. ɗin leƴƴi ko ɗiɗo: saduse en e farise en. saduse en ɓe ko yimɓe ɓurnoɓe alɗude e yahude en te ko hewnoɓe doole e laamu Rom ngu. kono e nder ɓerɗe maɓɓe ɓe gondano ko bindi annabaɓe ɗi. Farisien ɓe noon gonno ko joom diine en softunoɓe e dewal Allah, horatnoɓe, yeltinannoɓe asakal. kono ɗum fof wonno ko bolle puyɗe, sabu ɓe ƴewatno ko wonde fewɓe e yeeso Allah sababude golle maɓɓe. te kadi farisien en ɓe ko jiiɓodirnoɓe aadaji mumen e haala Allah gonɗuko ka. ko ɗum waɗi ko ɓe ɓorninoɓe diine o tan te aɓe jawinoɓe jeyaka e maɓɓe. e ko rabɓiɗi saduse en e farise en teddinatno Allah tan koye kunuɗe mumen, kono ɓerɗe maɓɓe ina goɗɗuno Allah. joni noon jokken e simore he ha nanen no Yaya felirno joom diine en ɓe sababude naafiqagu mumen. bindi ɗi mbi: nde o yi farisien en e sadusien en hewɓe ina ngara baptisede, o wi ɗumen: cohe bonɗe, holi tintinɗon oɗon mbawi dadde ñawore jogorde arde nde? mbaɗe golle kanduɗe e waccare mon nde. woto miijuɗe wiide e koye mon, taani amen ko Ibrahima. ngati mbeɗo wiya on, Allah ina wawi wattude ɗeɗo kaaji ɓesgu Ibrahima. hankadi jambere nde fawama e ɗaɗi leɗɗe, wadde lekki fof ki jibinta ɓiɓɓe moƴƴuɓe soppete wedde e jeygol. min baptisammi on koye ndiyam ngam hollirde on mbaccima koye mon, kono garowo caggal am o ko on ɓurimi sembolinde, mi handani hay e ɓortude paɗe makko. on ma baptise on e ruuhu ceniɗo o wondude jeygol. omo jogii ñorgo e jungo makko, ma o wes gergal makko, o rendina gawri makko e nder fawru, o duppo guufi ɗi e jeygol ngol ñifata. nden tan Yeesu ummi Galile ari Yurdan to Yaya, mbele Yaya ina baptisi ɗum. kono Yaya sali wimo: mbele wona ko min foti arde ma ya baptisam? an ngara? Yeesu jaabimo wi: jaɓ wooro noon e o saha, ngati ko noon timminirten ko Allah yamiri ko fof. nden tan o jaɓi. ko hono noon Yaya baptisiri jomiraɗo Yeesu e maayo Yurdan he. ina wawi wooda namniɗo wiya: holi ko waɗi Yeesu mo alano bakkat ñagade yo Yaya baptise ɗum? eyi, e gonga, jomiraɗo Yeesu sohlano tubde hay hunde, sabu o meeɗani bakkudinde. nden noon holi ko waɗi Yeesu arde Yaya mbele Yaya ina baptise ɗum no bakkudinoɓe ɓe ni? holi ko Yeesu wino e ɗum? ko ɗum ɗo o wino Yaya: jaɓ wooro noon e o saha, ngati ko noon timminirten ko Allah yamiri ko fof. nde Yeesu baptisande, o wonno koye hollude en ko kanko poɗɗen ñambude, te o wonno e hollude en kadi e wonde o ari ko maayde sababude men. baptisgol Yeesu wonno ko annam longingol maayde mum. ɗo simore nde gasata ɗo, bindi ɗi mbi: nden Yeesu baptisama, ƴeeŋi ɗon e ɗon e ndiyam he, tan asman udditi. o yi ruuhu Allah o ina jipporo no fonduni, ina juuro e makko. nden tan sawtu ummi dow asman wi: oɗo ko ɓiyam mo korsinmi, mo cuɓimi. bandiraɓe, mbele on nani ko sawtu ummiɗo dow asman o haali ko? holi jeynoɗo on sawta? eyi, ko sawtu jomiraɗo. Allah wi: oɗo, manam Yeesu, ko ɓiyam mo korsinmi, mo cuɓimi. en jangino ha gasi e bindi ceniɗe he no annabi Dawuda e malayika Allah Jibriru guinnirno almasihu o ɓi Allah. te joni en nani no Allah e hoore mum wiiri mbo: ɓiyam mo korsinmi. holi ko waɗi Allah wiide Yeesu ko ɓiyum? en jangino ha gasi e wonde Yeesu innira ɓi Allah sabu ko ummi ko asaman. Yeesu alano baaba e aduna. Allah waɗi konngol mum duumingol e reedu mbomri. eɗen jiiɗo dalilu goɗɗo baɗɗo Yeesu innirede ɓi Allah. Allah inniri Yeesu ɓiyum ko ha sertina ɗum e yimɓe heddiɓe ɓe fof. holi ko serndi Yeesu e bani Adama en? ko hono ni o sertiri e men. kala giwɗo e Adama ina jogi sifa modduɗo bakkat, kono Yeesu almasihu o wayani noon. kanko o wondani hay e bakkat goto, sabu o ummi koye ruuhu Allah ceniɗo o. hono no jirunɗen ɗum nane ni, Yeesu ina jogino tagodi men, kono o alano sifaji men bonɗi ɗi. o jogino ko sifa ceniɗo timmuɗo.
ko ɗum waɗi Allah horsindemo no baabiraaɗo horsinirta ɓiyum aadiyanke ɗoftotoɗo ɗum ni. Ma yimɓeɓe mbi oɗo ɓiɗɗo ko mbeelu baamum. Kala jiiɗo ɓiɗɗo andana baamum wayi. Hono noon kadi kala ganduɗo Yeesu andana Allah wayi, sabu Yeesu ummi ko to Allah. Sabu hay gooto meeɗani yide Allah, kono ko almasihu o andini ɗum yimɓe. Ko Yeesu gooto jogino sifa ceniiɗo, sabu ko kanko tan gooto ummi e ruuhu Allah ceniiɗo o. Ko ɗum waɗi Allah hersani ɓamtude daande mum e asaman he ina wiya, oɗo ko ɓiyam mo korsinmi, mo cuɓimi. E saha mo keddoriɗen hande o, eɗen jiɗi jangude seeɗa e simore nayeɓere nde, haa njiyen ko kewno caggal nde Yaya baptisi Yeesu. Bindi ɗi mbi, e on saha ruuhu o nawi Yeesu nder jeerende, beele Iblis ina jaribo ɗum. O hoori jammaji 40 e nyalawmaji 40, caggal ɗum o heyɗi. Jaribtoɗo o, manam seytane, ɓattimbo wimo, so tawi ka ɓi Allah, yamir yo ɗeɗo kaaƴe gontu mburu. Kono o jaabimo o wi, ina winda, neɗɗo wona mburu tan wurata ko kala haala gummika e Allah. Caggal ɗum Iblis nayimbo to nder wuro seningo to, darnimo dow ceɓɓette galle Allah o, wimo, so tawi ka ɓi Allah, diw paya leydi, ngati ina winda, o yamirante maleykaji makko, kadi maɗi tambe e juuɗe majji woto ma fergitade haayere. O wimo, ina winda kadi, a jaribtako jomiraɗo Allah ma. Iblis nayimbo kadi dow haayere towde no feewi, hollimo dowlaji aduna ɗi fof e darje mumen, wimo, mami rokki ɗum ɗo fof so tawi a jaɓi sujjandemi. O wimo, woɗɗitomi seytane, ngati ina winda, ko jomiraɗo Allah ma tan cujjanta, te ko kanko tan ndewata. Ɗon tan Iblis woppimo. E on saha maleykaji ɓattimo, ngoni e sarwudembo. Seytane jaribinomo Yeesu laabi 3, mbele Yeesu ina ɗofto ɗum bakkudina. Ciftore ɗum ɗo. No seytane rewirno e Adama e Hawa ha bakkudina e ngesa Eden bani, ko hono noon kadi o waɗi e jeerende he, mbele Yeesu ina bakkudina, kono Yeesu bakkudinani. Holi ko waɗi Iblis jaribade Yeesu? Sabu ombo anduno ko Yeesu woni dandowo ceniiɗo garɗo e aduna he, mbele dandude bakkudinoɓe ɓe e kalifandi Iblis. Te seytane ina anduno so Yeesu waɗi bakkat goto tan, hankadi wawata dandude bani Adama en e bakkat. Hono noon bindi ɗi ina kalana en no seytane jariborino Yeesu. Eyi, e gonga seytane liɓino mamiraɓe men Adama e Hawa, kono o wawano libde jomiraɗo Yeesu, sabu ko Yeesu woni ɓiɗɗo ceniiɗo mbo Allah jippini e aduna he, mbele ina danda bani Adama en e doole Iblis. Yeesu meeɗani bakkudinde. O wawa bakkudinde ni sababune jikku ceniiɗo mbo jibdina o. Ko ɗum waɗi bindi ɗi wiide, ko hooreje yettinoɓe sadak baaɗo noon cohluɗen, manam Yeesu. Ko ceniiɗo o waɗata ko boni, o ala tuundi, o nandani e bakkudinoɓe ɓe, te o ɓamtama ha dow asmanuji. O sohlani sakkade ñande fof no hooreɓe yettinoɓe sadak woɓɓe ɓe ni. O sohlani adade sakkanade bakkutuji makko, o fawa hen sakkanade bakkutuji yimɓe ɓe, tawde o bakkudinani. Bandiraɓe, amen jetta on sabu keɗugol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jino annabi Yaya settanarino almasihu o, jiyen kadi adinoɓe wonde almuɓe makko ɓe. Yo Allah waɗan on annore e ko janguɗen hande ko fof, te miccoɗon no moƴƴi e ko bindi ɗi kaali nde mbi, almasihu o feeñiri ko momtude bakkutuji, kadi bakkat ala e mum.